إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bandiraaɓe caggal yettude Allah e juulde nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e gonnoɗen koye fatihu makkata événement mawɗo ko waɗi ñande mum ko e nder oɗo ñalawma l'islam heɓi doole no feewi e wuro makko ngo wonti naati l'islam tugginen ha ñalawma hannde ɗum waɗi annabiyo sallallahu alayhi wa sallam o wi hankkadi ngannduɗa ferde ummade makka ne yaha madina ɗum hankkadi kam pour abbaji ji l'islam ɗum kam way kono jarani ni ɓayi ɗo woni hankkadi ganduɗa ko galle l'islam makkanaɓe majorité fo naate dine l'islam he gaɗi jiɓe jaaɓi dine annabijo sallallahu alayhi wa sallam yo ɗum waɗi ganduɗa ko Allah wi ko ja al haqu wa zahaqa al batil gonga kay ari fenade ɓeeɓi fenade taayi inna al batila kana zahuqa wonno fenade kay koko yahata tan eyi fenade kala no towiri kala no mawninira ƴufna mere de koko yahata ñande gongari foof fenade koko yahata ɗum waɗi oɗo aya qur'ana tilli nani annabiyo sallallahu alayhi wa sallam o haalaniɓe sariyaji kewɗi ko yewte wuro makka he ko wiyete wuro ngon jogui teddugal no fewi awa ƴiƴam woto rufi ɗo to haare waɗe ɗo ɗum sona kanko goto tan leer goto e nder aduna he o daganna pour habde wuuro he ittude yimɓe bonɓe wonnoɓe ɗo ɓe hankkadi wonti dine l'islam wonti galle l'islam eɗen gandi annabijude handa fatme makka gasi nde rewi han tan ko haɓoyi ha joni ha wasine en ɓeeɗo ɗum woni walde hunayni nde wonno kamɓe musrikine en nde ɓe nani annabijo ari wawtima makka naɓe udditi makka hankkadi noppi mabɓe daari ɓe jogui goƴaji kewɗi ɗum waɗi hankkadi ɓe jeehi kamɓene mbaɗi unité ji mabɓe ɓe kampi nokkuji kewɗi ɗum woni ha wasine en ɓeeɗo ɓe nangui nokku hedde ɗayif oto foof sera hunayni ɗo so wiyama hunayni tan ko ganduɗa ko cangol walla ko nokku tan ko waade ina ɓaari ta'if no fewi hakkude mum e makka ganduɗa hakke kiloji sappo e jeetati en ɓuuri ɓadade ko nokku nuwesil majas joni noon julɓe on saaha ardunoɓe annabijo fatu makkata ɓe adadu mabɓe ha woni ujunnaji sappo e ɗiɗi anani musrikuna en ɓeɓe jogori habde ɓe noon ɓennan jogui ujunnaji nayyi combattant ɗum woni haɓeteɓe harbiyankoɓe darapo mabɓe gorko jambaro goto jogui ɗum wiyete ko malik ibnu awfi nasri anani kamɓeɗe mbaɗi palande guerre mabɓe ɓe mbi hay goto rewɓe mabɓe suka mabɓe ni yo kedde yesso sa nani aɗa doga kam e haare tawa ganduɗa wonko tawtoyta caggal ɗum woni palam mabɓe kamɓe ɓe mbi hay goto guuriɗe woto heddo hen tan rewɓe sukaɓe e jawɗele mabɓe foof ɓe korbi ɓe kettini yesso kamɓe ɓe keedi caggal mum eyyi ko on dani ɓe mbi hoto batte hoko mbaɗi ɗum hoto ɓe dogde so neɗɗo doyi kam ma ƴewto fayi sa nani kam aɗa doga aɗa arta tawa galle wonko heddi toon hay goto ɓe gaccani anani ɗum wan noon julɓe hankkadi gummina jahana kaɓoye mabɓe yoga julɓe nde ɓe jii hankkadi sahabaɓe no mbawi hewde ni anani ɓe mbini woto goto ganduɗa ɓe mbi gorkoye mabɓe goto mabɓe wi hande kay goto wawa folde men no mbaɗeni hewde ni hande kay sen mbawa wona batteɗen pamɗi de
ka do hala non annabiju ani ka do hala ko hali ka do hala ko ballal ko Allah jogi ko Allah wallata wana kewal addantuma hebde victoire wana famdude addantuma wawede nani dum wali jomira subhanahu wa ta'ala jangal min ko wiyete ha joni khulasa de do hade ko hala min dum der qur'an allahi laqad nasarakumullahu fi mawadin kaseera Allah de jingani mon walli mon ganda nukuji kewdi dum won golwol kewdi yo daga golwol julbe kabaade foko Allah waldi be hen sona dum kay be mbawata no hay goto de in yasurkumullahu non fala ghaliba lakum so Allah walli mon non hay goto wawata mo wo in yakhdhulkum so Allah woppi mon hay goto wallata mo Allah yo yawmu hunain karnya hunain kadi taw hankadi hoki on guldama no feewi kono Allah addi kadi ballal tagal len hunde Allah non hali yo ya muhunan idha ajabatkum kasratukum yanum kewal mun yodi mun yanum batte don kewi cikko don ma do ay goto wawa mun kono Allah yi kewal gal de nafani falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima rahabat de dindi fo bitir mun non do way yajini fof an gadi de dindi fadiri mun anani summa wallaytum mudbiri tam be dokki cagal be dokki walde hunain fuddore mun no boni sahaba be dokki الذي ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين تقل من الله عدك ويتدجر قرنا الله تلين أن لا رمك يقوم إن بألا بي وأنزل جنودا لم تروها وتلين صلتة بهب دون كونوج كيولي دون جياتا وعذب الذين كفروا وترلي بها فريب دون إنغلا وذلك جزاء الكافر نمتقون جبد كافر بمبرا ورغو بنغو بندها كنو مبعو بنا أنا نجاود المأفو تحتا الذي ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء تغال مغر الله نوتو غاندا تغال دوم دو فو روتو يوغاي مابي وناندي مو حاج والله غفور رحيم لو كفر وبكار كو جرمو توب ناني كو هنداني سين جيو بخاري در صحيح البخاري وادني دمال بور حال دكا دو حال ديدو اياج فرتو دوم ويوم حنين اذ عجبتكم كثرتكم اناني جومرا سبحانه وتعالى يكو هنداني سين جي صحابه بي abe kala yimbe hebe ta nyaru hunainde to junna sappo didi sahaba kadi ha joni be ngone namdirde tagal mum goddo are bara wi in an njeeda ko dogbe hen o yimbe de seedimi ya namno annabi mimmi dogan dum woni bara ibnu azib radhiyallahu an annahu lam yuwalla ka go dogan anani o yujen mum wonde annabi ju wi jogino dar jogino dambu dabbul ngelo makko la mbam puccu makko beeta do baba abakhatul bayda oyko aba sufyan do no ganda dabbu ganda ha joni gol do o do daba annabi ni an annabi lak mi mun indim fanade ala hen ko mi won tanaragel abdul muttalib tigno mbiyanno modani anani annabi sallallahu alaihi wasallam hankadi ewni sahaba be be garti e ko hondani kambe dedo jono kambe dedo hada be garti de non haade de hankadi be bawi hawazinem be be diddi be de be diddi be de hankadi jawdel mabbe tetta mi dawdel mabbe fu tetta hankadi gornam be chaaki be charondir be mbara hen be ganda dognobe hen garti tagal mun gari tubdi mbi annabi ju imina de min garti ande hawazina annabi ju be jotondir wonno annabi ju de muminante de ko ton wonno wonno halimatu saadiya wado koreji makko woni be do be annabi ju habi nyando walde hunayni de jono be garti annabi ju mbi nalada Allah joni min ngai min gari min tubi min nata dinil islam anani joni min jidi ko gartira jawdel amen bibbe amen dahabe be rewbe dahabe be do annabi ju joni ka jeewi han gotel tan joni ma jawdi ndi ma dahabe be jeewi han gotel didi fukam waawro kidde mon ngati yo nomo yo ngar ko non dari ganda tawjuno don kabo en la do sallallahu alaihi wasallam anani annabi yo sallallahu alaihi wasallam yo be jabe jiida ko e mabbe aw ha joni kanyum kay ina rok ina woppa be hen kay gotel ina accana be hen gotel ma jawdele de ma ha joni ganda da haabe mabbe yo hen ko be jidi joni non de be garti de kambe be do be ngari mbi a ha joni kay kanko annabi yo de khida be do sahaba e makko he fa inni ikhwanaka ay be do musibe mo ngari ina tubi qad ja'una ta'ibina wa inni qad ra'aytu an urda ilayhim sabqum mi fami do joni mi rutte mabbe ha joni ganda da haabe mabbe ibnu kalam de be ngari mbi kambe go da haabe burani mi jawdele de annabi yo wada khira be sahaba be o wi kala mun ba rokkide be kay yo rokki mo wa rokkide non yo an yo hal awo mo dahano o jar mum mi yoba anani jomun en dokkite kambe sahaba fu be ngaddi bi ala annabi min dokkitibe dokkita kambe fu ha jon dahabe mabbe be kambe be do goni annabi yo sallallahu alaihi wasallam wadde be do hawazinabe e den gandi dum do bennuno tan ko warde ganda ghazatu awtas bian kadi
hare wonde kadi wadirton wonno neddo goddo nanton bondo ni wedu raid ibn sammat o do ne ko neddo ganda murtunod o do ne kanyum ganda wara e der neddo walde e cagal mun wari en dango ghazwatut taif tan kadi seraji makka nan fuddo labdude hawazin en hankadi tuubi naati l'islam daifa na ben nangondirama ben baawama kanyum en naati l'islam anani ko non dani annabiyyu sallallahu alaihi wasallam hankadi jawdele kebanode ganda walde hunani de fof kanko annabiyyu sallallahu alaihi wasallam addu jowide to makka do kanko annabiyyu gonnam bandigo e makka nabe ko wiyete ganda naati l'islam boyani be o mo rokkabe jawdele o mo seccabe ko heba hawazin ko Allah goto andi no futi ko jawdi ganda fakindi e ko non annabiyyu ay hunde nawane no itti go rokki himbe naati l'islam hesam hesamago be kadi den hembe wallir ko kanko annabiyyu sallallahu alaihi wasallam jonnun annabiyyu ittitondi non ko buri hewde kam ko naata bil islam on sa pecca hen ansari an ko be madina be wiudi madina be ben kay rokkani be hen jonnun kam be ansar na be dañ ko ngulgol be kalidun mi daga neddo fu ko nek yatan hay muhammad yebno jawdi ran yejjiti men rokki koreji makko dido no baano bonde makko ni sonano enen tawno be mbari mun ngari silamaaji mun nan tibbita nana timtini jiya meje mabbe tawni hay sojjani anani jonnun annabiyyu sallallahu alaihi wasallam de halaka halaton halaka yutti annabiyyu sallallahu alaihi wasallam e annabiyyu noddisi bi wiya ya ma'shar al ansar e he won dental ansar en ko min de won kongol min nani wiya on bi ni anani kambe ansar en ko bi a ha kay e fuqaha al ansar be bi ru'asa una ya rasulullah falam yaqulu shay'a min an de hebe cagal be kay kon hore be men be hunde biyan annabiyyu sallallahu alaihi wasallam wi bi in alam ajidukum dullalan fa hadakum Allahu bi ona min tawnomi ko majjere kunus gondan ko minu Allah wadi sawabu pewal mun wa kuntum mutafarriqin fa alafakum Allahu bi ummeran hawrude makkato ko awsi azraj awsi khazraj haiso kucci mabbe kambe be kaban so gay mabbe kawi be kaban kala ko woni hakkunde mabbe tan ko harata o wi minu tawmi ko don certi o don charondiru on kawrata ko minu Allah wadi sawabu gonno kawral hakkunde mun anani annabiyyu sallallahu alaihi wasallam tawnum an kon wasde kon gila garbe madina woni madina hunde fo madina hebi anani wa alatan fa aghnakumullahu bi kala ko annabiyyu haale mi wallahu rasulu mi wallahi haadi ko ni annabiyyu on jabota ko mi hoko min jaboto annabiyyu wi on naka so jidi jabata ton do mbaa jabata o do mbaa wi himbe diddi kam non mooli kam himbe kabima kam onon on jabi kam himbe chali madina onon nangi annabiyyu sallallahu alaihi wasallam no wajibi wi ngacce ko dokkami beedo ndammiron en ha joni nakkon en balon en gelokon en on jidami rokkabe nen hunde mimbe en habbi bagasa mbere jogori hirnirde mon eden kota madina ona ko makka don jehan so njibe da arime de fellido hoppude leedo lamme suudu baawum sinno ko laamu jiawan no mande ko do kaado non kono ko diine Allah o neddo fo non burani kam dum anani annabi sallallahu alaihi wasallam salaka nasu waade simbe fo nangi so parti wonno gorbe e kuccitobe kucciga oyto ansare en ko be kucci dogo ton jammi so nji joni be da habbi gelu bilam be da jogori yaadude mon ha joni ko batte tan yidde mon annabi sallallahu alaihi wasallam fa inni minno be da rakka do yimbe wobbe tan hadis adim be kufu yaltube kef ragal tan joni be da rakka be jawab tuta kon adunu woni rabbe dine o ama tardawna an yadhhaba an-nasu bi bil amwal wa tadhabuna bin nabi on jida be na ka kon adunu kon on jaarani annabi jo hirkeje mon ko nam tan be pelede mo gona wayde hangade anani annabi sallallahu alaihi wasallam ko jaadu don ko buru mojjudu ko be do gaccira do ko jaadu ni annabi ju kay kordon mun dimle mun koten madina buru mojjudu mon de e ko be do ko peccete do ko nani go nam kambe fo mbi ya rasulullah qad radina min bilti ma fecciira ma an kasi min kebi ma ala ko min basi ko min danyi ma ala ko min donki ko ndani de wa annabi sallallahu alaihi wasallam woni wa de ansari an ko sona annabi go nam ko hikma ko nelaado Allah nyal mun ko noni no wano bonde firto kono ay annabi sallallahu alaihi wasallam ko halni mo ngande ko non tigi wor e du woni batte de do feccere ha yogo e goto wi de do feccere dum do wana sabu Allah e de feccere no wana sabu Allah da annabi ju nani hala ka non halde mabbe ka do hala o wi rahimallahu Musa go nam ya Allah yurmu annabi Musa qad uziya bi akthar min hadha fa sabar o to nyama ko burnde do hunde kono o muni yo ko ni de bandiraabe ya annabi sallallahu alaihi wasallam ndon ko wadde ha joni ganduda awa ansari an ko be to makka do e cagalde jawdel hunani be ngone feccer jawdel hawazin embe
indet ke banno le der walde hunayni de ko ndani bandiral annabi sallallahu alaihi wasallam kuni won ko wadde bandiko en bedo sen jeyu kango ne laado sallallahu alaihi wasallam kango nangi kango heede feccudu gede de rani wa qasama rasulullah ghanaimahum bainal muslimin jawde lo ko hebano ya hawazin annabi ju fecci ha gasi hakkune gon in be allah be o rokki be annabi sallallahu alaihi wasallam jonno ko ni o inna qafiluna insha Allah enen ke ruttotobe enen ke yaadobe gadan so Allah jabi enen annabi ju jali kambe bo be belti yambe takkundir juude be belti be bi min jabi feccere nalaado sallallahu alaihi wasallam feccede amen de eden gande annabi sallallahu alaihi wasallam de huti madina kono boyan ton no feewi o yihi ha joni walde wonde hare wonde e deedo no hare wiete ko ganda ghazwatu tabuk dum wonde Allah wi ghazwatul usra e nena hare ko hare tinni de habete bene kibi dole to be jaara to no woddi nokko on wuli kadi anani ina ganna madina to awa ha joni ganna no woddo dire tabuk hakete me jildi kilo hande woni hakkunde mun annabi yihi deedo walde ko fergon yaare duubi jeenay annabi sallallahu alaihi wasallam wono ndano yalti ha joni feedo huccude tabuk kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ndedo wolde ndebe jaara ndenon tawito ganda ko tidal la ina wodi anani go fuf sanga kawle nange no wulina satti wulgol ko non kadi ha joni ganduda ko wiyete on sa ndiyam hebota ko ndiyam natil ko non kadi ha joni ko wiyete njobaare on sa economic mabbe tampi anani to be jaato kadi ina woddi kadi dangal juutgal ganduda yolnde ina woddi to fayeto ganda ina woddi jobaari na famdi kadi be kabota be kadi yimbe hebe sembe dum woni banul asfar dum woni rome en beedo wodi annabi joni ko wadde préparer sahaba be wodi tikki annabi so yihi tande wala maayi gasi ay beedo rome en faris en dido daawutaaji kay dido ma ngittom be aduna ya tama ko kabone beedo na dum wadde annabi sallallahu alaihi wasallam o hirjini sahaba yobe tinno yobe ngal yobe tinno be golla anani yobe gollu be keblo be tawjana ndedo walde be jaa ko wiyete njobaari nyen mun kala annabi ju hirjini be ni hay astade bundu rawmata ndu kala gasiro ndu do bundu kala tigitiido ndu handi am heba hen ina woren dum aljanna o yi man jahaz jaysal usra o yi o do ganda jaysu o do kunu jahaw do do ganda ndedo walde timde kala kay kibludo walliti ko aljanna fay do wadi sayyidina usman wadde do gede anani o asi bundu ndu o hewli kuno sata o hebi jawdi to madina do anani jonnon nafiqeji de be jiida yaade lundibe be ben hankadi ngari ina pena gor fo addi hankadi daylaji pay ngande daylaji bom kondo ngande di darake leydi mon ganda daawa kadibatan gor fo ari hankadi na finira bangi hankadi Allah wi ja al mu'azziruna min al a'rab li yu'dhana lahum sirtu egiyan ko be kay ngari ha he ben kay jiitan ko wiyede a onon kay kayti yaade Allah yi be ngari ha he kambe fo be jiddu ko annabi ju yeyede kayti yaade wa khada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu anani firnube Allah pinnine laada Allah be ben kam an kadi bappine leedi ben kam ganni yaaji yaadi haysu pinnini diina o do ko yeddube Allah annabi yu yaa haqoyi ina sippure an bina sippure onon jodo ngado momadidi mum do wallay be do gon be woni boraabe anani Allah yi be do gacce tan jogori hebde be wa qada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim ya suratul tauba tan ay batta wa shafan de jena gonnam julbe wobbe nan ton na jidi yaade ko no gala fo non jihir gala to baddi gala njoba tamper talkaguna mawne mun gonna be ngari hankadi ngari bi annabi mi dami jidi yaade ko nay hunde min gal min jidi ko balla men non to min baddi annabi yi la ajidu ma ahmilukum alay min gami ala to beda waddi na mun gonnam tam be bakliti be ngone wayde be dunkiti be ngone ta walla wa anum tafidu min adami hazana alla yajidu ma yunfiqun e ko ndani bandiral dum woni ganda yewtere man arore so Allah newni ma en kal ko yewite bangal walde tabuko nden no hono way e cadele kebaade hende eden nyaagi Allah yo Allah faabu yo Allah wallu kala ko kalden hen hawre sawab yo larukum man baraj ay won ko woni hen kadi ha joni wite pujojo trompe jumre yo Allah yaabu timmal ko Allah wodana qul qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum assalamu alaykum wa rahmatullah الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين بندرا بچغلي تود الله جولنا لا صلى الله عليه وسلم ان غردينا سرياج نياواج كورك
bangal horde nyalawma cikketeedo mun wonde ko korka walla wana korka annabi ju hadinde en hunde himbe sona naata e korka yoto kibi tanyoral aw kibi yenede kay lewru ndundu wodi ndu yam do annabi ju man sama al yawma alladhi yashakku fi faqad asaba al qasim kala korro nyalawma ganduda na sikke mun wonde ko korka wana korka annabi on kam lutti annabi ju hadith mutarmizi sa jeewi ni mo makko ton temed jeego me chapande jeetati e jeego to non sayi to go ujunnaaji didi e temedere chapande jeetati e jeetati Abu Dawud ibn Majah bukhari hadiso e joonon bangal heddi ko wiyete bangal matali o en kali no hanki ko yewite bangal ha joni ellitorde lewru ndu e ellitorde lewru ndu e o yimbe be mino waye wonde lewru ko woturu tan yimbe fu kaani ko hordude tan nyalawmo goto eɗen ganda anduɓe ɗen jogi hen luural e nden hunde ɓe mbi ala ƴelli torde ɗe ni no mbawi wasde wonde gotum en kalino hanki hanki wiiɗo gotum ɓe ɓeɗon hol dalilaji mabɓe dalilu mabɓe mbi ko annabi ida raaytumuhu fa sumu wa ida raaytumuhu fa afturu eyi son ƴeewi son jiitan lewru koore son jiitaƴi ɓe mbi annabijo haaldi kaɗo haala koye juuɗɓe foof anani teskuye foof ala kaye bangal ko wiyete almatali kay e bi ikhtilafi onde ganda jellitorde ina certa ala yo kamɓe ɓeɗo anduɓe ɗum waɗi ɓe jatawi tan lewru ndu to wawi yeede cangɗe l'islam juɗɓe ɗe foof hankkadi waɗɗani heddi wodani heddi ɓe foof horde yo kono noon kadi ko ɓuuri hewde anduɓe mbi ala yimɓe no mbawi wonde e dow leydi e taw jellitorde nde wona gotum eyi sen ƴeewi ganda Abu Hanifa e Ahmad kamɓe kamɓe mbi ganduɗa so lewru ndu so yama nokku goto awa yimɓe fof kaani ko horde wonno ko noon hadis o wi ida raaytumuhu fa sumu wa ida raaytumuhu fa aftiru on hadis nato sahihu lbukhari ujunere temed jeenayyi to muslim to ko ujunere capan jeetati to nasa'i to ko ujunnaji je temedere nogas e tati joni ko on imamu shafii e dental salafiyankoɓe woɓɓe ɓe mbi ala ƴellitorde ɗe no mbawi ɗi gona mbata wona gotum anani yimɓe no mbawi dow leydi ndi wona gotum fonctionaji leydi ndi e lewru ndu wona gotum wonde hen to towi wonde hen to lesdi wonde hen to woɗɗodiri ɓe jaadi kadi goɗɗodirel ngal kayde wawi ɓen jeeya lewru ɓe mbasa yiide lewru surtout lewru ñande feeñata nde ko arata ko ina famɗi walla ganduɗa ɓoyata ɗon walla ko yiyete hen ko ɗum no wawi wasde ɓe jeeya ɓe ɓa jiyani ɓe dallinori hadis kouraybe oɗo wonde debbo no wiya Umma al Fadli bintal haris wonde ganduɗa Muawiya basatu ila Muawiya bi Sham anani oyi ganduɗa kanko oɗo winde ari Sham nde oyi ganduɗa kumtumi haajam o to Muawiya to oyi noon lewru ko aka dari kam toon tawa mbeɗa Sham oyi jirumi lewru ndu guitam jamma aljuma caggal mum gartumi to Madina ɗo wattan lewru ndu Abdoullah ibni Abbas namni kam daga nami korde nde kamɓe ndeɓe kori nde wona gotum oyi a yiiri lewru ndu guitam oyi mi yiiri guitam lewru ndu jamma aljuma nde anani owi an hoorema o min hooram mi yii faqultu nam waraahu nnas mi yii yimɓe jii yimɓe koori min koori Muawiya hoori kanko noon Ibnu Abbas lakinna ra'aynahu leylata sabti minen koma ñalle aljuma ha hiiri min ji lewru ndu jamma asete ɗum noon wadde minen heddotako min korana min timmina capantati walla min jiirandu guita amen anani ɓe mbi iya heddaki e jiiɗo Muawiya toɗi e korka mum o wiila o wi ko hono dani annabi ju yamir amen ha kada amarana rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam oɗo hadis to sahi muslim to ujunere capanɗe jeetati e ɗiɗi to termidi to temed jeegom e capanɗe jeena e tati nasa'i to ujunnaji je temedere sappo e goho eyi sen ƴeewi ganda goto n ganduɗa joom deftere wiyetede Az-Zulal nde o wi aha ina anda ngulɗo konngol nen jogui sembe no fewi kanngol ni selli mo haqqi ɓuni en fof jaari kay ulama ul asar ahlu nasar en fof ulama u sunna ko ɓuuri hewde jaari wonde ko hono dani ina wawi gueɗe ɗe lurodira ɓe mbi surtout kay hakkude ganduɗa guure walla yiiɓe lewru ɓe so woni hakki ujunnaji ɗiɗi kiloji fawdiri hakkude mum en anani o wi ɗum ɗon no wawi wonde par ce que ɗum woni koɓe jaati hakkude mo Awiya to wonno to walla ganduɗa nokku goɗɗo tan e nder aduna he so woɗɗodiri ha waydani ewo hankkadi mbi ko ɗum ɗon ina sella lurodiral waɗa e banggal ƴellitorɗe he anani ɗum waɗi hay se ƴeewi ha ati kibaral ulama kamɓe koye mabɓe ko ɗon woni toɓe qirri ɓe mbi aha kamɓe ne ɓe teski ko ina wawi yimɓe lutodirde kay ko wiyete matali o no wawi ganduɗa oyi ɗum ko hunde andade banggal darura eyi gati ina anda yimɓe ɓe ina lurodira saji ko batte ko ɗon fawi ko batte ƴellitorɗe ɗe gona gotum ɓe jii ɓe jeyani hay annamma ni batte lewru ni anani
jonon bangal andu miidan jogi awdo ko masal ko ngudi didi won wiibe kay lewru ko woturu tan anga tesko fo ala wiide ganda de do gede ko be mbi ala jelli torde tan fawade ka hala kalden adande kono ina anda kambe hayatul kibar embe be mbi ina anda l'islam arino dubi ujnere temedena ina fawi be mbi e meeda tindiran julbe fo kawri tan juldi nyalawmo goto wala korri nyalawmo goto dum non wadde bayri dum non hewani wadde dum non no wayani tan dum non wattirte non hay bi qarari baqa'il amr ala ma kana ali jonno bari gila aduno l'islam ari ko ni yimma na bay luuro ndirde kay ndado ndira e nyalawmo goto ko nande honde gede kay basi ala hen dum non kambe godo kambe bedo ko dum won ko be jaari kay kambe hayatu kibarul ulama be e kono andu wo be bi ala lewru ko woturu nyalawmo ko goto dum non de ka so harama tan bangi goto bangi keddi di fu faani ko hard e dum do woni ha joni ko andube kaali hen e bangal ko yowite e bangal darodde lewru he e joni non tawi non bangal ha joni korka ina wadda dum holdu korka ina waddo mi tawi neddo kellifaado nuddu su wi lewru e mi on kay kala ko waawi wonde yimbe na kora e nan haso ko neddo goto kellifaado su wi lewru bayri ko darodde e tawi non ko lewru maayi wondu ndoto darima korka na taje dum non jogi ko sabbiyeji goddi mabbe timma dido kay nundu kada o kada e se ganda e wo ganda sarriyeji baddaadi hen e dum non ndeka en faami ko wiyete korka ko awata ko lewru sawwal ndu jabetaake sona seedi di kay lim limtin wala ko timma kan worbe dido anani be ceedo wonde be ji lewru ndu e ko hon non kadi su yimbe koori lewru nogas e jeetati en koori lewru nogas jeetati tan lewru dari dum ala ko wadane min sona joben nyalawma goto no futugo lewru ndu won ko manki hen dum don kadi ala fugo wadde hen cedel bayri on ganda lewru darim on koori nogas e jeetati tan on ji lewru dum ga se weti njule ko no jobo yo nyalawma don dewe yo ko handani famirte bandiraabe e ko dum do woni bangal sariyaaji ko yote bangal kor tayi neddo kadi ko tajowo korko makko mo jogi gantu o yunkaru ala man akala fi ramadan zahir finnde taggul ngul kadi in anya gongani ana horata da jogi gantu kono kadi hef jereka da yara ataima wala da simmo sigretma wala da wada gede bonde dum non kadi gandu hay sa da jogi gantu dum non ko hunde hadande pour teddugal lewrundu wonno lewru ganda korka na jogi teddugal mangal ina jogi teddugal mangal korka gon ina waddi kala neddo ganda di imsak wal qada man balagha naharan muftir ajun ana tinani tan wiya jamma daga lewru darima en tinani su weti en tino den nyalawmo o gotaw hankadi woddo yi wiya ko yen nangite do waddo gol ina waddi nangen nangitan korka kadi nyalawmo o kadi yobe iyo ko non kadi ko ni umun ko sare l'islam woni ko yamiri iyo korka ko hono dani bandiraabe ko hunde sattunde ko hunde teddinande ko lewru jogi no hurum no feewi e bangal ha joni ganda waasi huncede de e ko lewru ganda lewru ganda moddere mawde woni hen e hasu jaaka shahrul hurum ko libbi de ganduda ko lewru ganda jogindu ko wiyete teddugal lu teddugal mum kanyuna jogi teddugal mangal neddo nyaamata hen na haran jiharan ayanan taw yimbe nan dar haysal jogi gantu bur moddido ko ciuda den hunde jonnon bangal ha joni korka korka ina waddi be wadde munen be anani yimbe nan tondu korka wadda ke do mun en e homu korka wadda ke do mun mo sellani neddo mo sellani ana korka wadda ke ma anani an ganda al marid alladhi ada andi tigi ana sellani ada minini ka ci ma sellu dum non kay an korka woto hor bayra sellani hande cellu da fof anani be do kay woden munen ko nyamlaade njoba bayra sellani nyamlu sa selli njoba anani ko non kari ka dannido dangal kay no woddi dum wode ha joni an ne nyamlo sa arti njoba iyo an bangal dannido non on ko kalde ne bangal dannugul horangul sa da wawi kon non sa ngadda ma den ko andube kalu hen tan yeso iyo an hore kam an kay ka kordo ni me won ko jiida an jogori kewde do odo non jogori maade sa wallani mo tan ko mayo an sa tadiri dum korka ma e wiite tan ko ya yobbo nyalawmo goddum fawake ma ayi neddo no jogori yolaade do na muta e der ndiyam na yara korlode a weddima hore ma en ndiyam he a waddi hen ha ganda yultimu tayi wonko bonne korka ma woda ma tan ko yobde nyalawmo goddum wadda kema do non kadi gondudo fi lawru wala besngo are mun be do fo wadani be tan ko yobde be do ngoni be korata ina njoba e jonno muyninowo wala debe redu be do non jogi sariyaaji mun en bangi be do tayi an muyninowo o sa huli bingel mangel e ngel loa walla an hoore maada lo e muuningol ngol walla ni ka debereedo arul bingel mangel der reedo yato ngel samde walla ngel heedo walla an hoore maada huli hoore ma
dum don wiya ko ya ha joni ya nyam e sa nyam li non kambe ganda be mi ganda an sa joni ganda an wada matan ko nyam laade njoba e kongul andubi ko ni wi e joni non hol ganda hol wobbe nan ton yufturu tajobe kadi njoba be nyammin miskine be batta hen e dum don woni ko mbi kadi hamilo on jogi bingol kongul debaredo e muni no wosobe kuli e do bikkon hen yoga e mazhab on mazhab biido e nyammina ko non kadi ha joni be kora kadi be nyammina anani ko non ko buri hewde yoga e andube ga ya'du ba'dhum al itam al hamil al murdi wahdahu ma dum tan ina yona so be nyammini tan kanko muni no wo e debe redu o dum no wawi lomtade kor kaka yo be do ngoni ganda ko yewite e bangal ha joni kor ka mun joni kor ka woni mo waddake dum mun o kay wadda kor ka waddake mun yobgol waddake mun ana yobgol nyalawma o waddake mun wadani mo tan ko ittude ka far dum won nayejo oggu sindo se debbo hen so gorko hen beedo be gandi kor ka mabbe kam ko impossible wonata ni yo be berko be nyamminde ko be dokka gazi ay hunde waddake mabbe goddum yo be korata kambe ko hon non jomirado are der qur'an wonde ganda alla yu ala alladhina yudiquna fi da'i miskin ina wadde do ben kadi ina kattani korga de me do cadele mawde be nyammina cotti ko nyammingol miskinabe yo beedo gote mabbe awa han tan ko nyamminde miskinabe kanyum korka ala e do mun do won oggu sindo dunkiddo horde o mo haqiina wobbe bi aha ayo o do wobbe bi ko mansuha kono wobbe bi ala ko mo hedditi ga place makko aranti ko yimbe taw ina mbayo horde me ko do cadele mawde korka ka timmede ko ganda cadele mawde anani du woni ganda beedo ko yewiti hen beedo ngoni ko woni ko yewite bangal nyaawore mun e neddo kadi nyaawdo mo ganduda kadi nyaaw mun dawina kana sella ko wiyete ahad mustadima wondi awo odon kanyum ko nyaawore nayeje o tan on no wodani mun don ko nyamminde goddum fu ala e makko yo limbade kor kadi o nyammina den hunde o rokka yo dum do woni ko yewite bangal beedo ko yo bandiraabe ko hondani awo sen ibnu abbas awo kanyum wino ko ayi o nusta kadi nani on arde abi daawudo to wi ko rukhsatan li sheikh al kabir wal mar'ati al kabira beedo ina mbaawi horde ni taw ina tambinaabe tan yebe tal ko raka be nyammina nyalawa fu miskin kono kadi wobbe na jantini hen gondudo gon debareedo e munino o fof mi bi da fof ko nyaawore wotere tan kambe fu yebe tal tan o be nyammina palace o sa jeeyu bukhari so hay hali hadith o junnaaji nay e chapante meddi joyi e joyi to nasaito e abu daawudo fu kali hal hadith o den nyaagi Allah kala o kalden hen hawre e sawabu yalla rukku men baraj kala kadi ha joni ko fewani hen den nyaagi Allah yo Allah ya timmal ko Allah wodan aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaykum wa rahmatullah.